do ala kongol naskabe gartena be kala be jeddundir hay gandal ala penal arjenaka kedo de ma gorko pullo janto halde gonga do yidi kammi sokke mami hal to yidi kammi agne hadi en rien tout bom comme no habere be jodo ala kampere nyene politique may hol duantebe urnobe tidde tinade nyene hen bore ko gila politique kaji monate futaji amen boni ende meje bona wadi wonko woni pullam politique nate wuram jibini lural hadi jokere endam ko allah hadi ko ne laaru duaki do yoyobe terde munen a cause carte politique subhanahu allah employ waitade mane dum jogri waylade ardina be do be ngondi tan ko ngollata koy mon woni wala koy amen woni ardibe be jibi wuram boni sangori wonno ko mi pamtoto ardibe be jibi wuram boni sasma eba sangabi politika ci mondor jumaaji amen allah yida do ten min jabani do so dine wonti politique hebina pelle kon be cerata e loure meri kam kom mere conseiller ci ngala hayna fore dubi kam pitali odon lami pitali amen kaabi yoy tapru bom lubam ñiije ala hadi yan jeen pettali men ngam jolten puttaaji men sobu commune men ko dada tadele ecola ki dispenser jereji ha europe ngaaji haalam ko dedda meri do ko ta erso ngaaji tan be ngarbe comte en de pontrien ko jidden so on saka be ni be jeddi timen bele carte men wana enen jey ko haadi men perten vite men yoy ko calinen koy waytade male dum jogri waylade ardina be do be ngondi tan ko ngollata koy mon woni wala koy amen woni ardibe be jibi wuram boni sangori wonno ko mi pamtoto ardibe be jibi wuram boni sasma eba sangabi employ waitade mane dum jogri waylade ardina be do be ngondi tan ko ngollata koy mon woni wala koy amen woni ardibe be jibi wuram boni sangori wonno ko mi pamtoto ardibe be jibi wuram boni sasma eba sangabi aksemer wondi ko jangani ten famani mer mo wawa wadde signature wawa fawde kasse yonti kasse gede mun kaste aksemer wondi be mun fof ko rasis lamdo momo nakam bomat wana munu de wari dem de do sare kala bonu do ne hani nyawe kambe tesi ya kare bene ngassa bene nguba wonto pamtare hebate sidi en samba en demba en kambe fof be ngari ko hutarade en kominam e bone ne hani woto da en a gore ne hani kam famen hay darabe na fani en do kel ko mankira tadele dispenser ekol boni di ñene kala intérêt personnel combat continue c'est demain nori pullo babisco